virus o nguleki ki nanateki dum hadani virus o wurd dum hadani virus o wadde circuler humpido e ko fewti e coronavirus. Docteur Sow asalminama. Eywa hannde min jiɗi ko andude docteur mate wonɓe e nokkule gulɗe ɗe ko wayno leydi men ɗoyne Afrique banggue Sahel ene daɗi e ñaw coronavirus. Covid-19 woni coronavirus han o mo ganduɗa mbo yaaje nder lesɗele meɗen jarani meɗa arta e maltorɗe walla no wiyete ɗum kam humpani han hay goto komo ñabbu mo ganduɗa ko grippe combo grippe virus biyeteɗo SARS-CoV-2 addimo ñabbu aussi wiyete Covid-19 jarani meɗa arta e maltorɗe han en nani hen ko heewi woni arata e lesɗele gulɗe arata e jaggata sukaɓe ɗum fof en nani ɗum han il faut paamen so jii limore wonde ɗo e nder Sénégal surtout e guure meɗen goɗɗuɗe wayno wiyete to Touba on gandi toon han ala ko ɓuri ɗum wulde ɗum donc firti kon ɗon haala wona haala selluko il faut bandi men paama virus on ɗon kin nguleki wiyeteki hay innama aadi ko heƴani saka noon e virus ko nguleki mawki ganduɗa ɗum hay neɗɗo o e hoore mum wawi wadde supporté donc jinnomi tan ko bandiɓe meɗen heɗotoɓe RFI fulfulɓe paama kam virus o nguleki ki nanateki ɗum haɗani virus o wurdi ɗum haɗani virus o wadde circuler wadde docteur ngol konngol holto iwi holko waɗi yimɓe cikki hannde sa woni e nokku gulɗo aɗa hiisi aɗa daɗi e ñaw coronavirus. eyyi haɗa andi ñabbu Covid-19 gila mbo yalti hay minen e nder amen docteur eɓe ene heewi ko ganduɗa hen laye ha yimɓe garta e nder haalulaji e par ce que ɗum firti tan ko ɗum ñabbu mo ganduɗa mbo wona paamaɗo ha no feewi gila e départ o yimɓe plus yimɓe heɓe jaaha plus heɓe ɗum pour ɓurde famde mi anda haala kon immi ɗum gila tan do wiyete jaggata sukaɓe walla tampinta sukaɓe walla warata sukaɓe ɗum foof yahi ha han ƴewama andama han exemple tan tottanmami hanki o cankirɗo e nder Sénégal ko kurko mo ganduɗa duuɓi 30 dañi ɗum noon donc firti ko mataw ñabbu o andano ko rek départ hina haali mais ɗum ɗon kam il faut yimɓe paama hande o kin ɗon nguleki layeteki ɗum haɗani virus o wadde circuler en tout cas nguleki men ki joguiɗen ko tawi 45 degré 47 degré en ɗum haɗani virus o no wawi hen wurta. Docteur Sow wadde holko tindinta en sen jiiɗi rentade e ñaw coronavirus sen jiiɗi hisde e ñaw coronavirus holko tindinta en han ko foti jaggede oɗo ñabbu woni ɗum ɗon woni han ko joga ko taw woni ko neɗɗo foti rentade woni mbolem ko wiyete ko geste barrière woni kutaren laaɓal noon guila e juuɗe men guila e jeese men jomum rentode salmotirede juuɗe mum so yalti ha arti sooɗo juuɗe mum ndiyam e sabunde jarani boom ko wiyete ko gel ndiyam e sabunde ha juuɗe makko laaɓa mbaɗen masque aji meɗen so en jooɗima e yimɓe ɗiɗo ɓurɓe tato mbaɗen masque aji meɗen so heɗen gona e auto ji so heɗen ɗanno so heɗen jalta bowa ɗum ɗon han hina holliri kam hina en wawi tagde ñabbu o wasa en heɓde.